Coucou, salam alaikum mes amours. Ok, bandra musibi tedduɓe mi salmini mon martalinda udditani mon compte commercial so ɗum woni compte commercial ko hulɗum oɗo gandi nden e nder tiktok am mbajotonomi ko bandiraɓe rewɓe mi yenno bandiraɓe worɓe ɓe dani walla satuji mi yenno bandiraɓe rewɓe ɓe moƴƴani ɓe no totta ɗum bandiraɓe worɓe moƴƴuɗi ɓe joni mi daari ɓe dartidima e nder tiktok am he gollam ɗe ɓuuri hewde doole e ko liggotomi ko ɓuuri hewde doole e nder hen e wajuji ɗi e wodde bandiraɓe rewɓe sensibilisé yontaɓe ɓe holludeɓe cuurayni waɗirte e docteur de chambre e funtude gorko ha e famadirde joom galle mum ɗum foof natti oɗo tiktok ɗum tagui kam udditande mon compte kesso mais compte o compte commercial ko martalinda e hoore mum ko yeeyat tout le temps min jeeyami tan koko faate e gueɗe rewɓe no debbo yoɗirta no debbo ɓurirta no debbo yontirte no debbo haalirta ɗum foof ma en kaal ɗum e nder compte am kese o mi wiyamon noon bandiraɓe rewɓe yontaɓe ɓe fasniɓe koye mumen ɓe joguiɓe fulla mumen e fayida mumen wona ñakka fayida noon mbimi joguiɓe fulla e fayida mumen ko onon nodda toon jeehe mbaɗon abonné ha heewi mbaɗon like mbaɗon partagé inchallah toujours ma on colle matériel de massage décor de chambre parfum kañum e fof min koko faati ko yonnata debbo tan ko ɗum kollanmi oɗon gandi Kadiji Cofel Dieng ko on wonno nawlami nder tiktok e joni mi yimo kanko o yeehi banggal Macky Sall quoi joni o yeehi banggal politique toujours ko bam Macky tan kaw Macky ala caɗele mbiya kaw Macky yo wattu amin hakkille minen dembelaɓe ɓe par ce que onon jewɓe o ngala haajuji o ngala hammeji minen noon amin jogui fullaji amin e fayidaji amin mamin kollumon e niveau comptiel avec Kadiji Cofel Dieng nawlamo ngara mbasa hulde jewɓeɓe e lembelaɓe ngare pooɗen ha yetto kaddi mboɗen abonné nangon téléphone aji baba galleji ɗi kadi mbiyamɓe yoɓe jaa e mboɗo e abonné e fonte martalinda kesso soko ɗum woni lagare sumaduma mba lagare sumaduma mba holko firti lagare sumaduma mba ko kodda guurɗo par ce que nden ko parfumerie mbaɗanmi ko parfumerie jeeyammi kala ko fate gueɗam ko gueɗe rewɓe jeeyannomi ɗum waɗi ligguey o ari hen mi heɓani jillodirde ɗum donc niveau compte mon mo on wondi réellement hol martalinda martalinda ko hol yon bon martalinda mo monde ok mi salmini on bijou là-bas merci beaucoup